discours makko o bismo hoɓɓe ɓe so ɗum ɓenni noon o noon jomen délégation ngaji arɓe nottitade jonde nde mone mon fof en jogui délégation fof en jogui kaalo e inde muɗum yo heblan ɗum so tottamo konngol taw ena paari so ɗum ɓenni noon hankkadi men gara e présentation du rapport d' activité ɗon hankkadi ko président comité de pilotage woni Oumar Diallo ko kañum waɗat rapport muɗum moral o haal no gollal ngal yaari gilɗo fuɗɗi ha yetti ɗum so ɗum ɓenni noon enenne kaalen ko honno tonguirɗen ko wiyete ko dosɗe fedde nde ko eɓɓa ko ina wona dosɗe fedde men nde ko gandanɗa hoore mo kañum jogori yettiyade ministére de l' intérieur ha dañen ko wiyete récépissé ko ɓe mbiyat ɗum ko statut et règlement intérieur ma en kaal ɗum e pular yimɓeɓe foof koto hen fama muuyi so ɗum ɓenni noon hankkadi ɓe mbi ko discussion générale woni so texte règlement intérieur woni kuuli ɗe so haalama ina wawi taw won joguiɗo miijo e ko haala ko wadde noon yimɓe bellite mon foof rokka hen yiyande muɗum sene yiiɗi so ɗum ɓenni noon hankkadi so yimɓe nandiri e ko eɓɓa ko e to batte dosɗe fedde men nde hankkadi noon wiye adoption des textes noon ko nandira ko hankkadi laato ɗum woni kuuli meɗen ko ɗum waddete e procès verbal hande jonde men nde nawe ministére to ɗum ɗon rokkata en récépissé so ɗum ɓenni noon hankkadi waɗe synthèse manam tonngol waɗe yimɓe kocce goɗɗum hankkadi noon ko golle commission ngaji ɗi sen nandiri e kuuli fedde ɗe ko commission ngaji nattata golle hankkadi commission ngaji ɗi eto wadde ɗeɗo gueɗe woni ɓe cuɓuno en comité directeur o woni yuɓo yiilolu ngo ganduɗa hoore ma ko 51 neɗɗo gonata hen ko hen kadi yilirde nde woni bureau exécutif o yaltata so kamɓe kadi kamɓe cuɓto bureau exécutif o rutto kadi wat commission ngaji eɓe cuɓo kadi commissaire uji e o compte han kadi noon ɓe kadi ɓe gollano déclaration ko wiyete ko déclaration de dimat hande en gummotako ɗo taw déclaration waɗaka ɗo déclaration o firti ko enen de wanno ɗo hande battamo lam en joddiɗim ɗo dimata ɗo hande 25 juin ko ɗum ɗo nanodirɗen ko ɗum ɗo tonguɗen ko ɗum ɗo laati ɗum ɗon woni déclaration o hankkadi noon so mbaɗi ɗum kamɓe ɓe garti hankkadi noon udde woni assemblée générale o batpatamol ngu udde joni noon ɓe mbat présentation et adoption de la déclaration de dimat so wajo janggui déclaration mum o enen foof nanodiren hen jaɓen ɗum mbiyen a hanko enen de nandire ɗum ɗo ko no wirani ko noon no kaldirɗa ni ko noon hankkadi noon kuccen noon e présentation kolliten batu ngu ɓen ɓe ganduɗa hoore makko kañumen mbaɗa comité directeur kolliten kadi batu ngu suɓaɓe ɓe kañumen goni yilirde ndeɗo fedde woni bureau exécutif national o kadi e commissaire uji compte ɗi ɓen goni yurto horoɓe ngaalu meɗen o hankkadi noon waɗ déclaration de clôture woni konngol uddirgol ɗum waɗata ɗum ko neɗɗo mo ganduɗa hoore makko kañum sufta hande e jonde nde
woni han hooreji fedde meɗen nde ɗum noon yera joni joni o tan won mbiyen Abbas joni joni o en dokkata konngol omo ganduɗa hoorema ko Elimane Aliou Kane Demba ko kañum woni hooreji wuuro Dimata ko noon Oumar senama no feewi caggal ko ciiluɗa koɗo foof enen ñaago bandiraɓe nde kettotoo no feewi donc Elimane Aliou Kane Demba Mamoudou mbeɗa sikki konngol ari e ma bisimilla yo ar ɗum ke ganño jeeya onon gande dumat no aadiri noon so Elimane ene ƴetto konngol piyande eno keewi diwde bisimilla won mbaɗe piyande kuuli dimat sena kaale alay sago piyande ta dow par ce que yon fam ko jogoy ko haalen ɗo koko gonɗi fenade ala hen koko gonɗi machallah machallah Farba Mamadou Tan Farba Farba Seck Farba eɗen jetti jibinaɓe en jetti jibinaɓe fof wuurɓe e mayɓe fof en ñagnimi duwaw assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh en calmini ɗo mawɓe gurdi gonɓe ɗo garɗe ɗo fof chef de village uji tulde Dimat onon fof on calminama on bismama ɗo e Dimat Waalo nokku lesɗi gani Dimat onon fof on bismama ɗo chef de village uji en bismima ɗo kadi délégation ngaji garɗi fof ummiɓe nokkuji goɗɗuɗi ummiɓe guila caggal maaji e ummiɓe jeeri fof arɓe ɗo min jiimon min weltima no feewi on mbiyama bisimilla moon ɗo e Dimat Waalo en calmini aussi seeɗanaɓe men ɓe en ñaganiɓe Allah moƴƴere yo Allah hokkaɓe juutde balɗe e cellal yo Allah fewde golle ɗe fof en calmini notable uji kadi arɓe ɗo kala goɗɗo arɗo addi ɗo notable mum woni jaraf mum woni Elimane mum woni jaltaɓe mum onon fof on mbiyama bisimilla moon hande noon ko ñalawma mawɗo e tulde Dimat enen mbawi wiide guila golle wolde banɗannoɗe ɗo e tulde Dimat guila on saaha joni mataw guri men tulde Dimat dendani ɗo wadde hande ko ñalawma mawɗo ñalawma tesketede e nder tarih men wonno ko ɗum addi men ɗo tarih men e pina tawa men addi men ɗo hande ɗum ɗon kam jogiiɓe gollal ngal ma jotto hen ko bismade tan arɓe ɗo e hollade kadi hollude kadi weltare men no yimɓe fof gari ɗo ala onon fof gacci haaji mon on gari ɗo e Dimat pour tan feññinde ko hen jeeya ɗon ɗum ɗon noon ko weltare enen fof wonni ganduɗa ɓe garani mais gadi ɗo représentant mumen kamɓe fof jinno tawtorede mais ina wawi hakkude ɗo e yeeso ma won arde taw ko seeɗanaɓe men ɓe he délégation ngaji mawɗi poɗɓe arde ɗo donc mbiyanmi tan ɗo yo Allah en naati hen bisimillahi rahmani rahim gafnen ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin yo Allah fewde golle ɗe fof onon fof on jarnama te min jejjitta kadi presse o min jejjitta ɗumen Pendaw TV nan ɗo Dimat TV nan ɗo onon fof on calminama Africa Pinal Abouba ɓinguel men jeeyaɗo ɗo e tulde Fanayi a jarnama no fewi en jettat kadi yimɓe men 2STV wonande
Moussa Sow e Cheikh Oumar Diongo kala ko dimat ƴetti kamɓe etto ɗo e pattaki bom e nodde donc e kolliti kam kamɓe ɗo eɓe jeeya donc on jarama no fewi min calmini kadi pelli sukaɓe arɓe ɗo foof pelle guurɗe étudiant ji arɓe ɗo président des étudiants mo tuldi dimat onon foof min jii moon on jarnama no fewi ɗum tan jiɗnomi yettinde yimɓe e bismade yimɓe e ɗo e nder tulde dimat en mbawa yejjide kadi rewɓe par ce que enen gandi he tarih dimat kam rewɓe en golli hen golle mawɗe donc hande soɓe gaari ɗo ɗum ɗon kadi ko wetlade on jarama no fewi yo Allah fewnen en golle ɗe foof eyyi ko jiɗɗen ko hen ko condoɗen ko hen yo Allah fewnen en yo Allah yettin ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh tuldi dimat onon cuftoro en 2019 fay 2020 de yimɓe natde e ko wiyete ko covid-19 mboros gonnono ɗo e miijo ƴettama mais yimɓe kori hawrude batu nde noon groupe WhatsApp uddita bandiraɓe fof ne kawre hen ne jewte hen ne kokkiri hen haqqillaji e nder ɗum ideji moƴƴi jalti hen ideji ganduɗa hohoɓe gurmen jaltini ɗum yewtere nde yaaji ɓiɗɗo tuldi dimat najo fof welti hen nden noon en mbi nde ɗo miijo il faut que yimɓe liggo hen ha wawa darade e nder ɗum comité de pilotage format comité de pilotage o noon dendagal ɓiɓɓe innirtoɓe tuldi dimat mi jeeya hen gurmen gayete Sénégal gurmen Mauritanie fof mi jeeya hen on commission jooɗimo ko juuti ne 8 ko faate tuldi dimat e ɗi fof objectif général o wiya hon mbatten ha tarique tuldi dimat waw sattade ɗo yete nder Sénégal ɗo yete Mauritanie mais aussi au niveau international hon mbatten ha nokkuji men ganduɗa gandirɗoɗe histoire Fouta histoire tuldi dimat mbawa heppinede mbaɗe he defte muule ɓiɓɓe men ɗo yete duuɓi garoji mbawa andude fina tawa mumen tuldi dimat nden noon min miijimi hen min mbati hen min mbaɗi hen statut ji min mbaɗi hen règlement intérieur hande min pelliti wadde rapport mum pour andinde mon ko golla ko e nder oɗo assemblée générale edi fof ko commission ngaji mbaɗa commission ngaji ma jaaha commission ngaji jeeɗi o commission woni commission départ o ko commission organisation hon mbatten ha wuro fof mbawa hen yottade mbawen hen hisindirde e oɗo miijo moƴƴo ƴettaɗo pour wurtinde tarique tuldi dimat nden noon commission format commission organisation erdi ɗum ko Elimane Dimat Aliou Kane Demba ombo wonde kawam Aliou Moussa Diagne ombo wonde Bouye Kane ombo wonde El Hadj Malick Gaye ombo wonde Amadou Yero Sarr e woɗɓe heddi ombo wonde dendagal chef de village uji catiɗi wuro Dimat ngo ɓen fof goto fof waɗi hen junggo mum bel oɗo miijo wawa sattade e guure men ɗoyete Fouta e guure men ɗoyete tuldi Dimat on commission windi lettre ji waɗi téléphone ngaji yaɓɓi koyɗe mum e wuro
ko ɓuri guri sappo e ɗiɗi jahama eyyi no wawi wiide miijo yettima gurɗe fof gur tullidimat fof mais wonno e période mo ganduɗa weeɓani yaade ɗum waɗi tan e ɗeɗo guri ɗima kamɓe eɓe jottima ɗon eɓe jeehi Fanay Waalo eɓe jeehi Fanay Jeeri eɓe jeehi Thiangay eɓe jeehi Diagnum Diawɗo eɓe jeehi Thile Boubacar eɓe jeehi Kaƴoƴe eɓe jeehi Ndiayen Pendaw eɓe jeehi Jabbowɗo eɓe jeehi Lobbudu eɓe jeehi Bakhaw eɓe jottima e balɗe jawtuɗe e Tekal eɓe jeehi Bokkul eɓe jeehi Lobbudu eɓe dañani yottade gaani mais ɓe mbaɗi toon nelanɗo eɓe dañani yottade gayene mais mbaɗi toon nelaɗo ɗum ɗon fof pour wiide moon oɗo miijo ƴettade sartima nden noon ala buddu yimɓe daro hen comité de pilotage o kañum ne to ɓangal hoore mum gollimi enen keɓtini hen ko ɓuuri yimɓe nawgas deggimi e comité de pilotage ɓe hen ko Mauritanie naɓe ɓe hen ko Sénégal naɓe ɓe heewe koye leyɗele ɗe jooɗi on pamir toon lewru fof pratiquement comité de pilotage o jooɗima e réunion ganduɗa ko téléphone watte beele ɗum wawa heƴnede goto fof wawa hen haalde miijo mum eyyi somi limi mi juumato par ce que liste o no juuti mo e on pamir toon ɓiɓɓe moon ɓiɓɓe tullimaɗa fof goni hen e nder hakkille tan mbeɗa wawi wiide koreji men Fanay naɓe nen hen o ko Seydou Fadior nen hen Mamadou Abdoulaye Ba nen hen koreji men Thiangay naɓe nen hen Mamadou Amadou Kane nen hen Diagnum Dimat biyeteɗo Seydou Kane nen hen jooɗi ko towoyete Nouakchott biyeteɗo Ndiaye Kane nen hen jooɗi ko Belgique Siley Ndiaye jooɗi ko Allemagne Aboubacry Kane ya Abba Kane jooɗi ko Espagne Diagrafo Amadou Dia jooɗi ko France en woni gaye banque Sénégal min Oumar Diallo kalɗono mo hen min won président comité de pilotage professeur Mamoudou Sy en mbiyata Abdoulaye Toli kañum hen jeeya Amadou Siré Guissé nen ɗo Séram ko hen jeeya Abdoulaye Diallo miñam président fedde ARD Dakar ko hen jeeya jeeya hen aussi Fatmata Kane Mamadou Abdoulaye Sy Khadijatou Kane Mamadou Abdoulaye Sy Bouye Kane nen jooɗi ko hen jeeya kamɓe fof go fof ligguima hen ko foti beele oɗo comité de pilotage ƴettiɗo oɗo miijo pour wawde ɗum hirjinde min ƴetti commission ngaji goɗɗi commission scientifique président mum ko Mamadou Abdoulaye Sy kañum won jogui commission witto tarik tullitima commission économique et sociale président mum ko Mamadou Abdoul Kane jooɗi ko to Mauritanie jeeya aussi e comité de pilotage commission finance Diagrafo Amadou Dia en jeeya commission culturelle et audiovisuelle jogui ɗum ko kawon Oumar Diagne tekanaji mi jooɗi ko France commission organisation mi haali ɗum joni Elimane Dimat Aliou Demba Kane jogui ɗum kanko jogui aussi commission pour wattidde tataji Dimate Fanay on commission aussi ko kanko tota ɗum commission communication ko fate presse o et relations extérieures jogui ɗum ko minen Aliou Badara Kane journaliste à la radio télévision diffusion du Sénégal et Mam Artoumel ko scientifique ganduɗa ko professeur Sy ardi ɗum eɓe liggima ko heewi eɓe mbaɗi organisé audience
audience mum ganduɗa yarhamu mum ko directeur du patrimoine culturel bande men Abdoul Aziz Guissé kañumen tottunomen audience au mois de décembre 2020 pour hollude men laawol hoto mbawɗen wadde ha patrimoine tulde dimat wawa waɗede reconnaître wawa windede répertoire des sites historiques du Sénégal o holli men laawol waɗi recevoir délégation on délégation ardino ɗum ko bande men Mamadou Amadou Kane wonduno to Amadou Sidey Guissé Abdoulaye Diallo e professeur Sy e heddiɓe e heddi on délégation waɗi ɗon golle mawɗe nde min jalti délégation réunion waɗama mi ƴetti hen mesure pour wadde recensé dendagal nokkuji ɗoyete tuldude man ganduɗa histoire ne rewi ɗo rete eɓe mbaɗi ɗo recensement ɓe jeegui e guur kewɗe ɓe jeehi ɗo e dagal e site mo ganduɗa to on aali yero Diop yana onon ciftor kono yel aani ɗum nete taarihi tuldumat jeeya on site waɗama reconnaître en jeehi toon en jeehi site Dialowali en jeehi site ɗon e Bokkol waɗay Caggay ala fof oto woppa dimat jeeri e dimat waalo ɗiɗon site uji fof mbaɗama recensé mbaɗama e kayit mbaɗama cartographie on liggey waɗi ɗum ko minen Mamadou Ka wondude e Bouye Kane e wondude e Elman Elage Malick Gaye ɗum ɗon fof ko golle gonɗa ko commission scientifique waɗi ɗum erdi ɗum ko professeur Mamoudou Sy e nder ɗum on commission ha joni golle mum en jaa yeeso wonko heddi ko heewi foti gollede mais en mbaɗni ɗum programme en mbaɗni ɗum laawol mo ngannduɗaa ko heen en poti rewde pour yottade laawol ngol hon paami toon so recensement o gasi ma dossier waɗe professeur Mamoudou Sy mi wawi hen artude hen nder débat ɗi o wat noon expliqué ngol ɗon laawol hon foti yaarede ha yetto ministère de la culture ha dossier waɗe déposé to banggue commission économique et sociale min mbi on wiyete ni tarik leyɗele men tarik tullude man waɗi importance mais mi haali commission économique et sociale on mbiri ni kadi ne umin ɗum ko waɗi taariki tullidima mais économie aussi ko hen yayat par ce que taari ko site uji historique ɗum sono mbaɗe visité ko tourisme addata ko ngaalu nannata nde noon économie naati no moƴƴi initiative o aussi jogotowo commission on commission ardi ɗum ko bande men Mamadou Abdoul Kane jooɗiɗo to Nouakchott to Tekar kanko ardinaɗo e ɗon golle e nder ɗum min ƴettimi initiative ƴewde hon poɗɗen wadde ha tataji mbaw darnede hay so wona tato fof kam waɗe hen maale wuuro fof joguinoɗo tato waɗe hen maale musée waɗe hen e nder ɗum min ƴetti architecte o no anda ɗo e dimat wonte ko ƴetta pour 12 domaine e ɗeɗo golle patude e tataji won document o waɗi hen document won waɗi importance no heewi min jangi ɗum min paami ɗum document o aussi jogui ambition au delà kono wiyeteni wadde tata tan e musée document o yeehi banggue économie hoto mbatten ha mbaɗen développé nokku o mbaɗen hen guesse taw ko solaire ɗon nat ɗum ngalal ko waɗe rectifié ha batoje mbawɗo arde mbawa wadde visité musée ji mbawa visité hono wiyeteni tataji e goɗɗum dendagal site uji historique
ɗoyete tulde demat fof mbawa ɗum wadde visité document waɗe ambitieux programme o sa ƴetti ɗum ɓuuri e milliard uji 5 walla 6 min mbi noon ɗum ko golle a firta subaka ɗum jeeya ɗum ɗon fof a waɗ ɗum e projet goto teddi on projet il faut ko waɗe partie ji partie culturelle o waɗe partie tourisme o waɗe partie on wiyeteni économie o waɗe ne moƴƴi aussi on projet hammum ƴettede nden ɓurɗe fof mbawa ɗum famille mbawa ɗum famde hon fotir ni en gummotata tan mbiyen en mbaɗ ɗum ɗo e ɗon il faut ko wuure wuro fof yotte haalne projet o hon dardi on yiira kañum ne wawi hen tuddude miijo mum ha mbawa hen hawrude e projet mum ganduɗa enen dakkori hen e enen mbawi ɗum jogade ha sen ñaago ballal laamu ne tawa en mbawa hen fuɗɗade sen puɗɗima noon ha hooɗi ko maha mbawen yawtude yees e projet ji keddiɗi miijo ngo ko noon yaari joni commission ad hoc ƴettama on commission ardi hen ko professeur Mamadou Abdoul Kane ko wonde professeur Abdoul Aziz Sy hewɓe en gandi ɗum bande men teganaji e docteur Ousmane Kane hen jeeya e bande men fananaji mbiteɗo Thiaw joɗiɗo to e Allemagne ko hen jeeya Ibrahima Thiaw ko hen jeeya e woɓɓe he on commission jeeya eɓen miijo hen bon totam dawal se liggimi han gasni men gaddan men en compte rendu commission goɗɗo ɗum waɗi commission finance ɗum ko jagara Amadou Diama artu hen joni commission culturelle et audiovisuelle mi wino on commission jogui ɗum ko Oumar Diagne jooɗiɗo to France o fuɗɗimi hen gollade par ce que son ƴeewi groupe WhatsApp o mi jogui maale ko wiyete ko logo on logo kammin golli ɗum logo tuldideman eyyi ko non mbiya eɗe gollimo aussi ko wiyete site web son ƴeewi portable uji mon hande e groupe o site web o waɗama posté eyyi ko départ tan on site web ko pour ɓeydade yaadinde on wiyeteni taarika tuldidema kala ko deftere windade hen wawi hen waɗede posté kala joguiɗi hen miijo mum aussi ne wawi hen haalde e wawa wonde échange culturel e dow site web comme site uji keddiɗi hono yarata ni eɓe jogui projet aussi pour ko fate culture men finatawa men eɓe jogui hen programme on programme aussi ɓeɓen hen gollo on commission organisation on tammi gollal baɗɗo importance aussi liggama commission ad hoc ganduɗa kañum jogui hono pamirɗon ni statut et règlement intérieur ko projet fedde nde par ce que hatma wadde fedde waɗe reconnaître ministère de l' intérieur il faut mbaɗa statut mbaɗa règlement intérieur mbaɗa assemblée générale oɗo assemblée générale kala garɓe assemblée générale foti windude indi mum e liste de présence o par ce que ɗum ɗo aussi ne namna membre fondateur aussi ne namna ɓeɗon fof eɗen liggo hen on commission noon mi haalino ɗum aussi joguino ɗum ko Amadou Sidé Guissé Seydou Fedio en e woɓɓe fof liggime oɗon commission pour oɗo assemblée générale garade won proposition ngaji programme dakko tan min tokkirɗo yeeso pour yimɓe aussi gartir hakkillaji mumen ganda ko oɗo assemblée générale no waɗi nafoore e ɗum fof ko règlement intérieur et statut o il faut que oɗo assemblée générale jangane ɗum e mbawa ɗum wadde adopté ori ko point numéro 1 deuxième partie programme o deuxième point o ko namnade récépissé après assemblée générale bureau batteɗo élire ɗum e gollal mum jeeya
Troisième point, qu'on a des démarches pour que le dossier patrimoine du Dimatu soit déposé au ministère de la Culture. Pour que le Dimatu soit le patrimoine du Sénégal. Quatrième point, qu'on ligue les dossiers Tata Dimatu et Tata Fanay. Mais nous allons et qu'on nous voyons au programme une proposition comité de pilotage phare de l'Assemblée générale. Johnny, nous voyons qu'on a une introduction gasi, il est dit pour partie financière. Mais notre Congo, le diagraphe Amadia. Kër bi moo ma neex